qur'ana ko Allah adduma e timmal julbe kala jabbima e kewal mo gomdinma malama timmal jeebido ma hute e telal mo nyaawirma seno e gofol qur'ana min dokkima berde amen ko an nurdini geece amen julbe kala jabbima ko nulaado Allah toddima e der defte o suptima ko e kangi julbe tellida ko burnaado windere padnoda ko e diinal islam kanduda qur'ana so ada jange min kettoma ha min paami ko gadduda mo janguma nimsata mo teddinma hersata hay huunde a woppata qur'ana ya won jaati to jeddi ngala tefana min e nemama Mamadou Dia giɗo gende Pular gorko mo fondu jeeri gendi seeram ɓe woni